Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wano no gelooɗen noon, no Oustaz Bocar hollitiri en ɗo noon. Haray eɗen sabbi Oustaz Abdallah fii yo ɓe yewtu en ɗo ko yowondiri e bayaana noone e no waaweten noon hoorirgol suuma. E wano noon kadi ceerno ɓen no kadi holliri en noon. Haray enen Hollande ɗo, hiɗen hatonjini ka fotten ko tawata haray kadi ko enen jeyani hoore men. Ɗon anndaa ɗi duuɓi ɗo fof ko en wakkilike, bayaanaaji no waɗeede, jokkere enɗam no waɗeede, kono haa jooni en waawaali heɓude ko tawata nokkuure wonande en ko nodditorte. Ɗen heɓude wonɓe ɗon no luɓude. Leyɗe kawtalje men ɗen ɗo buy hannde no mari nokkuure ka fotta. E se yiltitike e aayeeje Qur'aana ɗen, en waaway anndude ko hen ɗum haanuɗen waɗugol, e ko honɗum woni en haana waɗugol, e ko waawata en kadi wallitagol tabitugol e ɗatan. Se en ƴetti wano Suratul Hajj, Allahu daali, "Alladhina in makkannahum fil ard aqamu ssalah wa atu zaka wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur." O aya ɗo, himo tumbindirani en ɗo piiji heewuɗi. Allahu daali, "Alladhina in makkannahum fil ard." Alladhina ko ismu mawsul. Hino waawi yanude e hoore kala. Ko ɗum Allahu wiyan ɗo, "Alladhina." Ɓen, in makkannahum fil ard. Si men weeɓinanii ɓe ka hoore leydi, men jonnii ɓe polgal, men jonnii ɓe poolu, men jonnii ɓe waawugol fewjugol, ko honno ɓe watta? Aqamu sala, ɓe ñiinna julde. Alladhina in makkannahum fil, Allahu on jonnii ɓe, weeɓinanii ɓe, hiɓe waawi fewjugol, hiɓe waawi yamirgol, hiɓe waawi haɗugol. Ɗii ɗoo piiji fof ko ɓe attoto waɗde, aqamu sala, ɓe ñiinna julde nde. Se en ƴetti aaya Qur'aana on, alladhina makkannahum fil ard. Se en watti yilla fewndo Nulaaɗo ɓe iwi, sallallahu alayhi wa sallam. Fewndo ɓe iwi Makka, ɓe seeni Madina, golle henɓe ɓe atti waɗugol? Ko darnugol juulirde. Fewndo ɓe wonnoo Makka, hari ɓe ɓitti, hari ɓe nanngirte ni, ɓe lettirte ni, ɓe darnaano on sa'i juulirde nde. Kono aaya on ko woni ko wi'ude, "Alladhina in makkannahum fil ard aqamu," ɓen ɓe tawata si men weeɓinanii ɓe ka hoore leydi, aqamu sala, ɓe ñiinna julde nde. Ɓe ñiinna julde nde, ko ɗum ɓaa Nelaaɗo. Fewndo Makka, hari weeɓa, hari weeɓa. Kono ɓaa woni haa ɓe seenike Madina, tawi weeɓugol ngol waɗi, aqamu sala, ɓe ñiinni julde nde. Ɓe darni juulirde, ka tawata hiɓe waawi fottugol e juulde. Golle juulirde ka diina Lislaam ko honɗum? Golle juulirde ka diina Lislaam hino njanɗi ɓuri ka nguu jamaanu men ɗo enen ka juulirɗe ɗen fewndi. Juulirde nguu jamaanu ka fewndiɗen ɗo ko arugol juula, omba juulirɗe ɗen, yalta. Ko ɗum annduɗen juulirde. Juulirde non ka Lislaam o fuɗɗoto, hari juulirde nden ko nokku ka juulete. Si ɓe noddii, noddini yimɓe ɓen aray juula. Juulirde nden kadi ka Lislaam ko nokkuure janngirde ka jannete. Ceernooɓe maruɓe gannde toowuɗe woni noon e baŋŋeeji ɗi fof. Buy e maɓɓe ka juulirɗe jannge. Nokkuure ka janngetenoo ka. No woodi universitéji buy han ka leyɗe julɓe ɓen. Ko juulirde attanoo waɗeede. Lekkol takkee binnde ɗon. Wona noon haa on lekkol ɗon kadi o wonta noone e ko wiyetee kon duɗal manngal maa université. Ko ɗum juulirde nden ka Lislaam no gollitiree nokkuure juulirde, nokkuure ka janngetee, woni noone noon nokkeeli ɗin fof. Ko ɗum nanotooɓe inna al-jaami, masjidul jaami. Ko juulirde tawateende hawtiti piiji buy, masjidul jaami. Tawata duɗe no ton. Se watti illa lekkol ɓurɗo on neeɓude ɗo, maa mo innetetoode université atti ɗon, o Maroc ɗo, Jamiatul Qarawiyyin. Ko attinoo wonde ko juulirde. Se ndaari université Azhar on, ko attinoo wonde kadi ko juulirde. Se ndaari juulirde Nulaaɗo nden, ko noon kadi woni. No woodi nokkeeli buy, ko tawata lekkolji jani yalta e ɗen juulirɗe. Jannguɓe, njanɗuɓe yalta e ɗen juulirɗe. Hara ceernooɓe woɓɓe maɓɓe haray no mari duɗe. Wonde hinaa hay diina tun kadi janngetee e mum. Ko hay mathématique, chimie e sifa ɗin ɗo piiji fof no waawi wonde e senngo juulirde nden ɗum kadi jannge. Se feƴƴi kadi juulirde nden ka Lislaam gollitiraama nokkuure ñaawirde, wano justice. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka juulirde, ko ɗon kadi tummbondirtenoo si goɗɗo waɗii goɗɗum ko haanaa, ko ɗon kadi o ñaawetee. Juulirɗe ɗen kadi ka fuɗɗorde Lislaam, ɗe gollitiranoo nokkuure ko wiyetee kon tummbondiral, diisondiral, maa ko wiyetee kon assemblée, maa nokkuure ka Nelaaɗo fottata yimɓe ɓen. Kala iwnooɗo nokkeeli goo, hay si tawii ko yimɓe faalaaɓe naatude ka diina maa faalaaɓe ahodude e Nulaaɗo, ɓe arayno kadi ka juulirde, ɓe yewtida ɗon kadi e Nulaaɗo. Juulirde nden kadi ka Lislaam gollitiraama kadi noone nokkuure ñeeñal hare. Nokkuure ko wiyetee kon ka ɓe tummbondirta noon stratégie. Si ɓe fokkitino kadi hare, ɓe waawi tummbondirde ka juulirde, ɓe eɓɓa ko nii nii e yaaretee, ko kaari ɗo, ko kaari ɗo. Ko wano noon kadi jokkere en. Ko ɗum waɗi ka diina Lislaam, juulirde nden hino njanɗi ɓuri ko wi'etee kon tun arugol waɗa waktuuji ɗi yaha. Juulirde nden ka Lislaamu gollitiraama noone ko wi'etee kon huɓeere, palais. Nelaaɗo ko ɗon kadi ɓe jooɗotonoo ɓe fewti. Hari ɓe maraa nokkuure goo e biro. Ko ɗum waɗi golle juulirde ka Lislaamu ko huunde mawnunde, ko huunde njanɗunde. Yimɓe fof, yimɓe si ɓe tummbondirii, hiɓe haani heɓugol nokkuure ka ɓe fottata, ka ɓe fewjodata, ka ɓe diisodata, ka ɓe totta dewe ɗen. Ko ɗum waɗi enen hoɗude ɗo kadi hiɗen hattonjini e sifa. Bani Aadama fof si himo mari ka o fottata, maa ka o hewtita, a taway wonkii makko kin hino deeƴi ɓuri si tawii ñande o ñande ko yo jindu. Ko fanɗi wono. Cu'un kun ko kun fanɗi wo. Ndaaree wano sonndu ndu. Ndu jinda e nokkeeli ɗin fof, kono haray ndu mari nokku ka ndu hewtita. Ko ɗum marugol ngol ka hewtitata ko huunde hittunde. Ko ɗum torotoɗen jamaa on Hollande ɗo. Hay huunde e laawaaki taw. Ko sabuna diina Allah kan, ko jaaɓondirgol. Ɓee ɗo ari hannde, ɓe golli haa ɗo, woɓɓe goo kadi soɗoo ɗon, golle yaare. Enen aranɓe ɓe, maa accinooɓe ɓen ɗo, ɓe sinki. Enen kadi noon fewndiiɓe ɓen ɗo hannde kadi jooni, ko ɓe heɓe nokkuure ka waaweten. Ɗum ɗon noon ko semmbingol kala miijo waɗay ɗum. Ɗum wi'uɗen, Qur'aana wi'i, "Alladina in makkannahum fil ard aqamu ssalat." Ko ɓen tawata si en weeɓinii ɓe, si Allah weeɓinanii ɓe ka hoore leydi, ko ɓe etoto arude ko ñinnugol julde. Tottugol julde e ñinnugol julde no si. Ñinnugol julde ne ko waɗugol nde nde ñiiɓa. Woni jikku on tigi on o juula e waqtu e nokkuure ka tata kadi no woodi ka juule, hara jamaa fof no waawi arugol. Ko ɗum waɗi mo kala e me'en ko waawi ardinande hoore mu'um, hinaa suudu ndu o darnata ndu, hinaa ngal otowal sattungal ngal o jogii, hinaa ɗi conci sattuɗi ɗi o jogii, hinaa kaŋŋe ko o jogii ko. Ko ñande woni on tigi o waawanaa hoore makko, o hettoyta ɗon ko ɗum wiyetee ardinangol hoore. Si a darni ɗo hoore leydi ndin fof, hara ko fii hoore ma, a luwinay. Si a maayi, a maraa baraaji hay mum. Ko tawata ɗe ronayɓe ɓe, ɓe gollitira ɗum ɗon fii a heɓu baraaji. Kono si a maraa ɗo nokkuure ka hewtita, ko jeyanɗaa hoore ma. Kono si a waɗii misqaala zarratin ka juulirde, waɗete misqaala zarra. Hara yonaa 1 euro, euro gooto, hara yonaa misqaala zarra. Innen cent gooto tawaama, hara ko fii Allah kadi gollirɗaa. Ɗum ɗon a taway cowale mum laa. Marugol ngol ko marugol ngol ka. Wi'uɗen non, Allah on daali, "Wa aatu zaka," ɓe totta asaka. Wi'uɗen ɗo ɓe heɓi, ɓe weeɓinanaama ka hoore leydi. Juulde nden tabitirii ɓe, ko ɓe hikkinta ɗon, "Wa aatu zaka," ɓe totta asaka, ɓe itta asaka. Watton yilla hakkunde humindirgol soɗande aayeeje a aaya. Yimɓe ɓe heɓi feere, ɓe acci ñinnugol julde. Ɗon ko rewugol. Bani Aadama ka hoore leydi ɗo, ko huuwondire tati on tigi mari. Ko wiyetee ko relation ji tati bani Aadama mari. Ko huuwondiral makko kanko e Allah, une relation avec Dieu, Allah. Huuwondiral makko kanko e yimɓe ɓen, une relation avec les êtres humains, ma l'humanisme. E huuwondiral e tagu yaasi on, une relation avec l'environnement. Ko ɗiɗo piiji tati bani Aadama mari. Ko ɗiɗo kadi piiji tati ari ka. Enen musidɓe tedduɓe, enen ɗo fof si en juulu, haray ko golle moƴƴe wonɗe waɗde ka. Neeɓoy. Kawtal ma on, kawtal ma ngal, ko hen ɗum nafata ɓe ko juula. Si a ari ɗo jooni hiɗa hoɗi e suudu, a yahay juula darɗe ɗen, on no julɗe ɗen joyi ka juulirde. A hoore kawtal ma ngal, si ɓe lanndaama si fii ma, ko honɗum ɓe sifoto? Si goɗɗo aroyi ñande goo lanndi kawtal ma ngal, an hiɗa e suudu ma hiɗa e nokkuure, ko waɗata o ko yahugol juula, hoorugol, ko ɗum ɗon kawtal ma ngal anndirma. Ko ɗum ɗon tun kadi ɓe yiɗuma. Si ɓe lanndaama fii ma, ko honɗum ɓe yiɗata? Ko ɗum ɗon tun ɓe anndirma. Kawtal ma ngal, ɓe weltorto ma ka ɓe weltorta? Ɓe weltorta. Si goɗɗo men hoɗi, si a hoɗi diɗo e goɗɗo, ko yiyata mo ka juulirde, an e makko on marda hay e huunde. Neeɓoy, hay si ko a juul, si haaju ma yani arata ma. Ka musidɓe, goɗɗo a yiya mo ñande o ñande ka juulirde. Ko on kawta, a heɓata faatude o arata. A arata, a maakotaako ko goɗɗum lannduɗaa. Kaka juulirde tun yiide, huuwondiral mon ngal muutono, a ina ko haade moƴƴo. Ko holli bani Aadama on, juulugol ngol ko huuwondiral ma ngal e Allah. Hoorugol ngol ko huuwondiral ma ngal e Allah. Hiɗa hatonjini kadi e huuwondiral moƴƴal an e yimɓe. Mais ndan so waawi faamude. Neeɓoy, mi adda misal goo gasa ɓeyde faamude. Enen mo Hollande e Lagine, ma e Arabie Saoudite, ko honto ɓurete juulee? Hollande e Lagine, ko honto juulere ɓuri ɗuuɗude? Ni si a lanndike goɗɗo yahugol ko e majji, ko honto o yahata? Si a lanndike ɗo jooni goɗɗo suɓindirgol mo wonugol Lagine ma wonugol Hollande. Fii honɗum? Nafa on. Ko huuwondiral bani Aadama on woni haray hannde kadi. Huuwondiral bani Aadama. Ko ɗum mi faalaa en yewtugol ɗo. Dewal ngal kanngal tun si a waɗi ngal. Si jikku huuwondirgol e bani Aadama on alaa, yimɓe ɓen ɓattotaako ma. Si a waalay juulu, a ñawlike lan, a yoɓaali. Ceerno en fotte ɗo, mi ƴeema ka juulere, kono mi ɓurtoto may. Ego musidɓe. Ko holli bani Aadama on, himo hatonjini e moƴƴugol hakkunde makko kanko e Allah. O juulay, o hooray, ɗiɗo piiji fof ko Allahu yoɓata. Kono e hoore ɗum kadi, himo mari huuwondiral moƴƴal kanko e yimɓe. Ko ɗum Allah on aya o wi'i, "Wa aatu zaka." Si hiɗa mari fee, a ittata zakka. Kono a hooray, a juulay. Yimɓe luttuɓe ɓen kadi ko ɓe yiyata ma ko aaden añanɗo hon. Egoy, ko hannde kadi hiɗa hatonjini huuwondirgol e Allah ka dewal, hiɗa hatonjini kadi e huuwondiral moƴƴal an e yimɓe. On tigi hino mari jawdi, o ittay zakka. So ndaari ɓe innaaɓe jonnete zakka fof ɓe jeetato no ka aaya. Ɓe fof ko yimɓe hatonjini, hatonjinɓe walle. Ko ɗum so en ƴetti wano juulugol ngol, ko dewal laaɓungal. Ko wiyetee ko al ibadatul mahda. Goɗɗo e men anndaa ko en woni juulande fanaa nayi. Goɗɗo e men anndaa ko woni juulande futuro tati. Kono so en ƴetti zakka, haqqille hino waawi sorugol e ngal ɗon dewal. Hoɗum? Hiɗa waawi wiide go'o ko ɗoftagol Allah, wano ɗofter ɗon ka juulirde, ka julde. Senngo goo kadi wi'e ko wallitagol bani Aadama sifa ma. Wi'uɗen zakka on ko jonnete ko aade miski, mo maraa ko ñaama, maa baaso mo alaa hay huunde, maa naatuɗo ka diina Lislaam hesu, maa aaden dahaaɗo, aaden wonɗo e ley maccangaaku, rinɗingol mo, maa wonɗo gollude e hoore zakka, maa aaden sekkeejo mo waawanaa hoore mum, o maraa ko ñaama. So wattii la ɓee ɗoo fof, ko yimɓe hatonjinɓe e walle. Hannde kadi ɓee ɗoo ɓe ñinnii julde, hakkunde maɓɓe e Allah o moƴƴi. Ɓe totti asakal, yimɓe tampuɓe binnde maɓɓe ɓen kadi hettike. Qur'aana o wi'i kadi, "Wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar." Ɓe yamira ko moƴƴi, ɓe aña, ɓe onon, ɓe haɗa ko boni. Ko ɗum Allah on ɓeydani on ɗon aaya. Allah on yetti en piiji ɗiɗi hittu. Julde nden e wallitagol, ittugol ngol. O ñobbani en piiji ladan, wo ɓe yamira ko moƴƴi. Ko non firinte. Kono aaya on ko hendu wiyetee bil ma'ruf, ko huunde no nde anndiraa non hinde moƴƴi. Ngoo senngo ɗoo, en ƴetta jikkuuli Lislaamu ɗin e aadaaji men moƴƴi. Nelaaɗo maaki, "Innama bu'istu li utammima makarima al akhlaq." Mi nuliraa ko fii yo mi timmin jikkuuji moƴƴi. Aaya on kadi wi'i, wo ɓe yamira jikkuuji moƴƴi no anndiraa non. Ɓen on aaya on woni o wi'i. Nodda yimɓe ɓen ka diina Lislaam. Eto, jamaa on jannga, yamira ko moƴƴi, saakita ko moƴƴi. Kono hannde eɗen e saa'i ko wiyetee ko réseaux sociaux. Kono goɗɗo on no wiyetee amru bil ma'ruf. Ka page ma saakita piiji moƴƴi. Tawata goɗɗo hino waawi yi'ude ɗum ɗo nafa mo. Woni ko laahara, woni ko yamirgol ko moƴƴi. Saakita ɗum ɗon kadi hakkunde men. Wano Hollande ka wonɗen ɗo, hino waawi wallitaade ɗo yimɓe ɓen ɓe jannga Alqur'aan. Hino waawi wallitaade yimɓe ɓen ɗo ɓe heɓa jannde moƴƴere ko yowondiri e mecce. Haray naa kurkagol ngol tun. Maa an hiɗa e baŋŋe, hiɗa anndi ɗum ɗon no waawi wallitorde. Sifanoɗaa ɗo yimɓe ɓen, ɗo ni golle no heɓo. No anndiraa non enen fayda en ne'oraa ɗum. No jeyaa e ko tampini en. Enen giral sakkitingal ngal woni ko julɓe maa ko fulɓe. Ɓurɓe men ɓen ɗo anndataa golle no ɗo no waawi nafugol maa ɓiɓɓe mum no ɗo. Goɗɗo o kadi waawi naftorde ara sifano yimɓe. Musidɓe, yimɓe si ɓe woni e nokku, ɓe wallindirta, ɓe jonnindirta pehe moƴƴe. Ɓe fow ko e tampere ɓe laa. Ko ɗum woni haala. Musidɓe, an a ari wano Hollande ɗa hoɗi Hollande. No gasa a heɓi ɗo duuɓi 20. A heɓaali feere ñande. Duuɓi ma ɗin toowi. A waawataa waɗude piiji goo. Yimɓe goo artoy. Ɗo yaa innuɓe ɓe rew ka rewɗaa ɗon. Yeeso ɓe an falje ɗe rewruɗaa ɗen e mum. Enen ɗo fof hannde ɗii duuɓi ɗi wonɗen ɗo. Mo kala men no woodi ɗo ko innayno, "A, si mi annduno mi warrata ɗum ka." Aɗa naa ka lekkol on tigi yaa. Sifan ɗum ɗo piiji, ko noone ko wiyetee kon jikku moƴƴo. Ina waawi jonnude ɗum goɗɗo. On tigi naftoto ma ronka nafa. Ma o, an a janngiiɗo université. Hiɗa anndi ɗum, nde ɗo jannde no waawi wallitude, wallitaade jamaa men on. Inna on, haray ɓiɓɓe ɓen no haani ɓe wallitiree ɗo. Haray naa ya fanku tun, an feƴƴiraa ko ma. Musidɗo, hannde ɗe maabori ɗo fii julde. Ono fii juulirde. Miijite haray ɓe mari ɗo ingénieur ɓe yono. Haray tampere men nden mi tiga ga. Hiɗen mari ɗo domaine ji buy. Ko ɗum waɗi leyɗe ɗe wonɗen ɗen ko leyɗe gannde. Ko yo en jokkor diina kan, jokkoren kadi ganndal ngal. So on hooray wano ɗe juulirɗe kawtalɓe men ɗo, Arabuɓe maa ɗum. Aray tawa Arabujo no dari ɗo no watta courant. Ko holli goɗɗo e men ɗo so yehi ka lekkol ɗo hino janngude courant, électricité, hina hoore makko tun woni waɗande. Fii kala enen e yi'e ko hoore makko woni waɗande. Ñande o waawi mecce ɗen, o waaway nafude musidal makko ngal. Goɗɗo no ekkitaade ɗo peinture. Ko nde o yahanta, o innata miɗo yaade ɗo mi ekkitano peinturgol communauté ji men. Kono si o heɓii mecce ɗen, a nodday mo ɗo o ara o wallito. Ko ɗum waɗi kala ko heɓuɗen mecce maa ko heɓuɗen doole, haray no moƴƴinay. Woni ka diina, woni ka dew. Qur'aan on ko wi'eno, "Wa amaru bil ma'ruf." So en ƴetti wano ka sonnaaɓe ɓen, Allah on ko daali, "Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan." Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. O aya ɗo no wela lan taskitagol. Nokkel goo ko ma'ruf, ma'ruf o huutorta. Kono o inni ɗo wo ko ya a jogoro sonnaajo on bil ma'ruf. Ka Pular men ko eɗen innay ɗum kono moƴƴiri. Kono ɓa aya Qur'aan o satiri wo aw tasrihun bi ihsan. Wo ma accitira sonnaajo on no moƴƴiri. Ɗo ko ɓe senndindiren konnguɗi ɗin. Alma ko ya a jogor sonnaajo on no sonnaajo jogortee non. No anndira non no jogortee. Ɗum woni haala. Ko kala ko tawɗaa hino mo. Kala tawɗaa ɗum ɗo hino jeyaa e naamu mon on, ko tawata hino moƴƴini no huuwondiral, ko ya jogor non sonnaajo on. Ko ɗum o hooltiri ɗon bil ma'ruf. Mbiɗo mi sina jombani ɗo goɗɗo ɓiɗɗo makko. Kono ɗiɗo haray ko hendu ko esiraaɓe ka. L'islam on ko wiyata ma, ko ya a teddin esiraaɓe ma. Ko honno non teddinirta esiraaɓe ma? Ɗum ɗon hannde kadi ko yahata ko aada. Mi waɗana on misal. Enen musidɓe, wi'ugol goɗɗo koto, ko teddungal ka, ina teddungal? Ko teddungal ka. Si a okki goɗɗo jiwo ma, on tigi innii ma koto Ibrahima Seeneeɗo. Rewen musidɓe. An okku ɗon a weltoray. L'islam on no harmini innugol esiraaɓe mum koto. Ɓe yahu ɗon ka ɓe mum, ɓe weltora e ko ɓe okkumaa kon jiwo. Awa hannde kadi wi'en ɗon, teddingol esiraaɓe mum ɓen, l'islam o wi'i ɗum. Kono honno teddindirten? Ko bee yaaren aada. Mi anndaa so waawi faamude aaya on. Hino woowi e jommbugol. Kamɓe ɗo si ɓe, sina yawde ɗo jooni jommbugol ka Somaliyen ɓe ɓen, maa ka Arabuɓe ɓen ɗo, maa ka Fulɓe ɓen. Naa noone gooto yarata. Menen no gasa mi inna ma complet wax 10, bazin jowi, ɗum ɗo jeego. Sa mooɓini a yehi ka Somaliyen ɓen e jooma ɗo yarata. Neɓe ka ko holli ka diina l'islam, hiɗen hatonjini faamugol binndi ɗin, faamugol kadi binndi ɗin no ɗi gollirta. Anndaa so waawi. No woodi buya e men arayɓe ɗo ɓen na ene ustaas. Haray ene ka l'islam ɗum ɗon hino, l'islam o ko henno wi'i. E piide misal wano lande no hewtala. A yi'ay sukaaɓe ɗo buy, ɓe wadde e mawɓe maɓɓe ɗo, miɗo faalaa jombude kaariijo. Kono ben an inni lan ɗum ɗo ton hino woɗɗi, no ɗumanaaki ustaazu fii Allah, ko henno l'islam o wi'i fii waawde faamude. Ɗo hino lanndi ceernoojo on waawugol faamugol binndi ɗin ko yaaji ɓuri masala mo nanata. Ko sabuna ka l'islam ko wi'e, si tawi goɗɗo himo jogii diina ma ɗum, hannde kadi ko yaw. Neɓi, min on, min, ɓay ɗum goɗɗo wayla lanndagol ɗum ɗon, tun min, min na l'islam no dagi on jombiɗir, on fow ko on julɓe, ɗum ko kayni waɗata. Tago musi. Hannde kadi o wi'a hatonjina. L'islam on harmina ɗum ɗon, haray ɗum. Ko ɗum wonde ko eɗen haani senngidirgol. Hino dagi e hino waɗi. Hino dagi e hino. Julɓe buy ɓe nanay tun huunde hino dagi, ɓe faama wonde ma hino waɗi. Hino dagi ɗo e mi jombuɗo debbo Brésil. Julɓe. Kono waɗɗaaki lan jombugol debbo. Ngata so waawi faamude. Hannde kadi ka jombugol ko maslaha on ndaari. Si a fokkitii ɗo jombugol, ɓeynguure maa nde no waawi ndaarude. Ko haa honto ɗum ɗo moƴƴan maa, ko haa honto moƴƴani ɓeynguure nden, ko haa honto ɗin ɗo. Hannde kadi no yeggondire. Hinaa wonde ma fii tun no dagi. Leemune hino dagi. Ka, fii leemune no dagi. Se yehi ka, honno, se yehi ka luumo ko ɓe mi ƴetta leemune mi yara. Goɗɗo men waawi wonde ɗo lewru hara yaraali leemune. Ka, kono wayi noon wonde kadi ko noon wayi ɗum a jombu. Mi alaa windude ɗum wonde yo mawɗo, hono ɓittina ɓiɗɗo mum. Kono no woodi piiji goo no ton ko tasketee, ko ndaaretee. Hay si a jombay ɗo debbo, hay si hino dagi, an e yimɓe ma ɓen fewjondire. Si ɓeynguure nden fof inni wakkilaaki, o hasii kon si a jombi on debbo, on jiidike, ta sikku ɗum iway. Ñande woni alaa ɗon ko kamɓe kadi dankoto ɓiɓɓe ɓen e ɓeynguure. Ko ɗum wonde piiji goo no ton an e ɓeynguure ma nden, fof yo faamondir, huuwon golle goote ɗen. Hino ɓuri moƴƴude, ɓuri an ko innata kon huunde no dagi min mi waɗi. Ko ɗum wano dewle goo ɗo, si waɗi pansa, so yehi moƴƴintingol moƴƴata. Ko fii hen ko préparinooɓe yo lanco law. Mo kala maɓɓe no faalaa yo artu ka konngol, min mi waajino mo o jaɓaali. O waawi faamude. Si tawii noon ko an e maɓɓe waɗidi fof, maa ko ɓuri kon, ko ɓuri ɗum hannde kadi si yeebi ko ko wiyetee, koko golluɗen ko woni laataaki. Si ɗum haɗa ko innete koko golluɗaa ko woni alaa laataaki. Ko ɗum wiyetee al aada muhakkama. Wonde aadaaji goɗɗo hino yaha haa tawata hannde kadi ko ɗi haani ko yo ɗi itte. No woodi goɗɗi goo no ton ko yo ɗi gollitire. Ko ɗum waɗi teddungal, teddungal wonde ko société o happata ko ɗum ɗo wiyetee teddungal. Honno teddinirta goɗɗo e nafaka, honno jonnirta mo ñaametee on, ɗum ɗon wonde ko noone e aada yimɓe. E piiɗe misal, no woodi aadaaji yimɓe. Si a ari, a waawi innde ɗo jooni, ene no waɗa on ko ñaamo, ɓe nayi, waɗa nayi. No woodi woɓɓe, so a inni ɓe ɗum, si ɓe woni maa ka balɗe tati, ka maa ɓe ñaama. Ka, no woodi yimɓe goo, si a ari ka maɓɓe, si a lanndike ɓe, si ɓe ari ka maa, a inni on ñaamay, ɓe innata ma, o e nini no yoni. Balɗe tati ɗo waawi wonde ɗo hara ɓe inna no yoni. Ko wondema ko ɗum bani Aadama on. Diina Lislaamu kan hino lanndi en anndugol binndi ɗi e anndugol binndi. Kono mi addana en misal goo kadi ko ɓenta kon al aada muhakkam. E piiɗe misal, aada hino ñaawitire. Hara nassu hino woodi, kono aada on ñaawitire. E piiɗe misal, si mi ƴetti, wano si pullo Fuuta huɗike, ñaamataa teewu, o ñaami gerte. Hara o yani e wondore ka o yana. Goɗɗo o huɗo o ñaamataa teewu, kono o ñaama teewu gerte. Maali. Hara o yani ga. Ok, sifa on masala ɗon, goo goo si on tigi woodi huunde nden, o waɗii nde, haray kaffaara no jokki. Fandi o innen, on tigi hoore baɗe. Jooni noon, sifa on masala ɗon, ko honto taƴetee? Hinaa ka deftere taƴetee. Oo ɗoo ko ka aada ƴettee. Ko yimɓe ɓen ɗon lanndetee. Ene ka mo, si goɗɗo wi'ii teewu, gerto no yaadi e mum, kaa yaada. Si tawii ka société mon, onon, si goɗɗo gerto hino yaadi e teewu, ko wiyetee hannde kadi, on tigi hoore baɗe. Si tawii ka aada mon, hiɗon senndindiri teewu e gerto, e liƴƴi, haray a yanata. Ɗo jooni mi taƴii masala on ka. Jooni noon ka fulɓe ɓen, on tigi yana e wondere nde ka o yana. O yana. Ko sabuna pullo Fuuta si inni ɓeyngu mum hannde defan en teewu, suppu teewu, maafe nantu ɗon in. Si a aray kiikiiɗe a tawi himo defi gerto, no yoni ko nattira mo ka ma. On faami? Ko holli enen ka aada men, hiɗen senndindiri gerto e teewu. Si teewu tun noddaama, gerto naata, liƴƴi kadi naata. Sinaa ɗum ko mi innata ma, ko defa en hannde maafe liƴƴi. Sa inni debbo on defo hannde maafe teewu, o defoyi liƴƴi. Sa aroyi a yi honno, a inni honno. Sa inni defa en hannde teewu, o defi teewu. A aroyi a inni ko liƴƴi, o innata o, oye, min ko teewu ni ɗo lay mi defo, hino ɗo. O waawi faamude? Ko holli ka aada men enen, eɗen senndindiri hakkunde teewu, so en inni tun teewu, ko na'i ma, baali ma, ɗum. Ko holli wondema e nder dental, aada kadi huutore. No waawude faamude. Allah on daali kadi, "Wa nahaw anil munkar." Ɓe haɗa kadi piiji añini. Société mo kala si yimɓe hewti, nde moƴƴere no, nde no iwa e hakkunde yimɓe ɓen. Ko yimɓe ɓe watte piiji ɗin fof vie privée. Ɗum ɗon ko hertuɗo lanno, wota wowlanan. O jamaanu mo fewndi-ɗen ɗo, yamirgol ko moƴƴi hino satti, haɗugol ko boni hino satti. Ɓuritooɗe hannde si a faalaama moƴƴingol, a ngantinoto e hoore yimɓe ɓen fof. Hannde si goɗɗo e men faalaama ɗo anni e mo, ko nafata yimɓe ɓen. Ko bee ɗo o nodda hooreejo association, ko bee o nodda mawɗo musidal, ko bee o nodda, o nodda, o nodda haa silaaka. Et puis, si goɗɗo hannde arii ɗo, hino faalaa en sinjangol ɗo duɗal diina. Nanu ɗum no hoyi wa moƴƴingol conseil. Si goɗɗo hannde arii Hollande ɗo, imo faalaa ɗo mooɓindirgol janngugol fay ko ɗum o faala. O noddira ustaas ɓe ɗo gooto, jaɓa ba ɓe ronka sala, ɓe ronka. O nodda hooreeɓe association ɓen o jeeya. Mo arii ɗo fii concert ko gooto o noddata. On tigi walla mo heɓa place Utrecht ma Eindhoven. Jama fof kadi. Si a faalaama an, si a heɓii ɗo anniye moƴƴo ni ni, na Hollande mo woni ƴettude mis. Ko mi faalaa wi'ude ko honto, ko haa honto satti. Ni ni si a faalaama waɗde ko moƴƴi, ko bee justifié. No ko mono waɗirde no ɗo no haa fii hoore am. Mo ari ɗo fii amugol, o innata ina fii hoore makko. Ko moƴƴi kon ko bee justifié. O watti illa. Ko boni kon, a heɓa e buy wallitotooɓe. Kon ko fee. Ɗin mun ɗum, en hewti e saa'i. A waawaa waɗegol hay. Kawtal ma, si a tappanii mo, immo juula. O ɓantoto yeeso ma, hina annaade mo di. Juulu ton. Si a tappanii mo, leer golle ma ɗen hewti. Ñallal ngal fof o noddete, o yeeto ma ɗo hannde ɗo ko an soofi. Sinaa o yaano ka golle retard. Yahugol ka juulirde retard, ɗum ko yeeto ma na fema. Ɗum jokku diina ma ton, to min a annaade lanti. Ko annaade mo golle. Musidɓe men, ko hombo e men ɗo kawtal mum tappanta ɗum ɗo, yahu golle a leyti, omo nano. Ɗo ɗi ɗo hara ko yimɓe hoɗiduɓe e suudu wootu. Gooto suusata innude oya fanayu. Leyɗe ɗe wonde ɗen e piide misal, hannde si en ndaari no yimɓe ɓen, ko wiyetee kon gorko e gorko, debbo e debbo, ko ɗum wonani en to. A suusata haɗu. Mo kala e men yi'ay ko en fa. Hay si a anndi ke ɗum anaa ko ɓeytu ma awa. Ko noon bone jaalorto. Ko yo yowu haa tawata goɗɗo suusata haɗu. Jama on jaɓi. Si hannde kadi bone on noon o jaalo, yimɓe ɓen hannde kadi ɓe manti. Ko ɗii ɗoo piiji holli wondema diina Lislaamu kan ko bee ɗee toɓɓe ɗe yewtuɗen ɗo e o aaya ko ɗii ɗoo, ko bee ɗe ɗiɗi ɗoo laato. Allah on daali, "Alladina in makkannahum fil ard," ko ɓen tawata si en weeɓinanii ɓe ka hoore leydi, aqamu sola, ɓe ñinna julde, wa atu zaka, ɓe totta asakal, wa amaru bil ma'ruf, wa nahaw anil munkar, ɓe yamira ko moƴƴi, ɓe haɗa ko boni, walillahi aqibatul umur. Ko Allahu on mo on woodani battane fiyakuuji. Wa aleykum salam. Aray ko saɗi mon ko to. So watti aaya, o watti illa. Nane mi innu noon, huuwondiral bani Adama ko jelu. Nego musidɓe. Tati ka, goo goo, huuwondiral on tigi e Allah, huuwondiral on tigi e yimɓe ɓen, huuwondiral on tigi e tagu yaasi. E yii ɗon, amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar. Ɗo ko tagu yaasi. Yamirgol ngol ko moƴƴi, hino yamirgol on tigi yo juul, dankitagol yaasi o, wano leɗɗe ɗen ɗo, leɗɗe ɗen ka yaasi. Waɗugol tawata hara nokkuure nden hino hecciɗi, no jeyaa e ko wiyetee kon amaru bil ma'ruf. Yo taw hara yimɓe ɓen no mari ko ñaama. Surnugol remuruuji ɗin bonna ñaametee. On tigi haɗa ɗum ɗon, hino tawa e ko tigi e dankitagol yaasi. So yii ɗo hannde, porto ɓen hannde yetto en, wota en ndaltu pitaaji ɗin kam. Yen dankito canɗi. Enen tigi haray en sikka wondema ɗum ko ganndal porto ma ton en. Hadiise goo hino ari, Nelaaɗo no maaki, sallallahu alayhi wa sallam. Si tawii darngal ngal no daraade, si darngal ngal no daraade, hara ko muraadu hoyɗo. Nelaaɗo maaki, si tawii puɗɗulol no juuɗe goɗɗo e mo'on, yo aawol. Ko ɗo wiyetee hattoode hiwugol tagu yaasi on, protection environnementale. Ko ɗo hatti. Nelaaɗo maaki, si tawii darngal ngal no daraade, si goɗɗo e mon hino jogii ono puɗɗulo, yo o tutu. Islam on hino harmini ko wiyetee kon taƴugol jiidi, e ko waɗi non kadi bonnugol remuru, fii tun bonnugol. O holli wondema diina l'islam on tigi hino hiwi tagu yaasi. No waɗi hadiise mo en fof anndude. Goɗɗo naati yiite sabu himo letti ñaari. Sabu himo letti, goɗɗo naati aljanna sabu himo danki rawa. Hannde so en inni ɗo jooni protection environnementale. Ina hiwgol kulle ɗen, hiwa puɗɗuli ɗin, dankito saare nde. Ko holli ɗiɗo piiji, ko piiji jeyaaɗi ka diina l'islam. Aaya on ɗo o janni en huuwondiral ma ngal an e Allah. Ko bee moƴƴi. Wano wi'uɗen non naane juulugol ngol, ko hakkunde ma an e Allah. Ko ittuɗaa ɗon sadaka o, ko moƴƴiɗaa ɗo e yimɓe ɓe wo. Si a juulataa, an e Allah o maridaa moƴƴere jam. Dewal ma ngal ɗo ko moƴƴi wo. Hoorugol ma ngol ko moƴƴi wo. Si ɗa faalaa hitaande kala a yahay hajji. Kawtal ma ngal si ɓe yiiraali ma jikkuuji moƴƴi, haray ɓe innataa ko aaden mo. Hiɗa hatonjini yo huuwondiral ma ngal an e yimɓe ɓen kadi yo. Si ɓe halfiniima, ɓe hetta. Si a ñawlike ɓe, yoɓita. So huuwondiri hara a tooñaali. Ko ɗum l'islam on wi'i, "Al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadi wa lisani." Ko wi'etee julɗo tigiri, ko on mo julɓe ɓen hisi ka ɗemngal makko e ka juuɗe makko. Ɗemngal ngal wowlugol ngol. Juuɗe ɗen piyugol kala no woniri. En anndi ɗo, seyno Nelaaɗo ko maa al muslimu, julɗo. Haqqille yimɓe ɓen ko honto yahata? Ustaz Abdallah, mi senike. Haqqille yimɓe ɓen ko henno yahata? Ko wonɗo juulude. On waawde faamude, ko wonɗo juulude. Kono aaya on holli en hen ɗum, ko wondema ko wiyetee julɗo tigi, ko mo hakkunde mum e Allah moƴƴi, hakkunde makko kanko de e yimɓe ɓen kadi moƴƴi. Ɓe wi'i, "Wa sharru nnasi man yattaqi nnasa sharrahu." Ko ɓuri bonude e yimɓe ɓen fop, ko aaden mo yimɓe ɓen huli bone mum. Buy ɗo hino sikka, si yimɓe ɓen hino huluma, ko wondema haray hiɗa doni. Ko ɓuri bonde e yimɓe ɓen fof, hadise on wi, ko mo kala ko neɗɗo ko tata yimɓe ɓen ko dogirta on tigi ko lorra makko. Yimɓe ɓen dogira tooñe makko. Yimɓe dogira ko tata ko mo wawma fawde namba. Ko ɗo ɓuri bonde yimɓe. O yiɗa nane julɗo on tigi, ko mo tata julɓe ɓen no wawi hisude e juɗɗe. En yii ɗo aaden ɓurɗo on bonde, ko tawata ko aaden si yimɓe ɓe yii on tigi ɓe pottitoto. Ko ɗum huwondirgol ngol e yimɓe ɓen, al-Islam hino landa mo. Jikku ma on e yimɓe ɓen hino hattondiri mo. O wiyete kon neɗɗankaaku, l'humanisme. So yi wano leyɗe ɗe wonɗen ɗo, ko ɗum konngol goo no woodi lollugol. Konngol Ceerno ɓen lollugol. Allahu yansuru dawlatal kufri ma al adli, wala yansuru dawlatal islami ma al dhulm. Konngol ko ni. Annama dawlatan fiha muslimin. Allah hino waawi wallude dawla ma État, hara ko yimɓe heeferɓe, kono hara nunɗal no nder ton. Allah hino waawi ronkude wallude leydi, hara ko jiɓɓe ɓuri ɗuuɗude, kono hara tooñe no nder ton. Ɗum waɗi jikkuuji men ɗin hino haani yaadugol kadi e dewe ɗe waɗeten. Ɗon mi faalaa wi'ude. Hollande ka wonde ɗo, nane mi ƴettani on misal. Ko tawde ɗo hino woodi ɗo ko wiyetee kon nunɗal dendiyankeyaagal, justice sociale. Ko fanɗi o e leyɗe men ɗen. Ko ɗum waɗi en accay juulirɗe men ɗen, en accay honno yaaye men e bappa men dogen aren ɗo. Ɓe hiɓe juula, ɓe juulata. Hiɓe hoora, ɓe hoorata. Kono nde tawnoo bani Aadama wonkii mum kin hino hiwaa ɗo ko fanɗi o, tawata yimɓe ɓe no waawi mooɓaade. Ƴettee Syrien ɓe. Misal ngal ngal muusi, misal ngal ngal muusi, kono ngal waawi en jannde. Allemagne e Arabie Saoudite, ko honto ɓuri ɓattaade Syrie? Allemagne e Arabie Saoudite, ko honto ɓuri ɓattaade Syrie? Ko honto yimɓe ɓen maayi hino naatude? Saudi e Syrie, ko ɓe kafidi kon, ko honɗum ɓuri ɗuuɗude kamɓe ɓe Allemagne ko ɓe kafidi? Saudi ka, ko holli wondema bani Aadama wonde, o ndaarata tun diina ko jogiɗaa. Saudi, ɓeeɗa ko Arabuɓe, ɓeeɗa ko Arabu. Ko ɓe julɓe, ko ɓe julɓe. Ko ɓe kawta. Suudu Kaaba non no to, suudu Kaaba alaa berle. Madinatu Munawwara no to, ka juulde Nulaaɗo alaa saare Madina hay woote. Kono ko ka keeri Allemagne ɗo, buya maɓɓe maayi ma naati. Ɓe maayaani ɓe naatude Saudi to. Ko holli wondema bani Aadama si hewti wonde nokku goo, ko no wondi waɗata. A suɓoto wondugol ka tata wonki maa ko ndaɗay. Goɗɗo no waawi la wiide ɗo, ustaas a ƴetti ɗo misal lumanningal, ɗum haana. Yo mi ƴetta fewndo Nulaaɗo. Makka, ɓa satti. Ko honto julɓe ɓen attinoo fengo? Éthiopie ga, Nelaaɗo maaki, yahee toon, lanɗo no toon nunɗuɗo. Hay ko julɗo? Hay hinaa julɗo. Ko ɗum diina Lislaamu kan aru Afrique si ka hewti Madina. Diina Lislaamu kan, julɓe heɓino Afrique adii heɓagol Madinatu Munawwara. Nelaaɗo maaki, immee yahon toon, lanɗo no toon nunɗuɗo. Ɗum le laaro innata la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. O immi o ari toon. Ɓaa ɓeeɗa hino boni, ɓe jokki. Lanɗo on inni mi jonnata on ɓe. Yo ɓe wonu kan ɗo hiɓe holli. Ɓe kafi dadi. Ko ɓaa ɓen no hootiti, si ɓe yi'i noon ɓe ari Madinatu Munawwara. O waawi faamude ɗo musiɓɓe? Negoy, o yi'i ɗo ko waɗata ko wonde hiɗa waawi huwondirde e kawtal ma keefeero porto on. A waawataa huwondirde e kawtal ma julɗo o wonɗo. O yi'i ka, awa ko ɗum musiɓɓe. Nokku kala ka wonɗo, yo ñaariiji ɗin anndu hiɗe moƴƴi. Yo gertooɗe ɗen anndu hiɗa moƴƴi. Yo yimɓe wonɓe ɓen ɗon anndu hino moƴƴi, hiɗa moƴƴi. Hakkunde ma e Allah kadi yo moƴƴi. En waawi faamude. Donc ko ɗum ɗo waɗata ka diina l'islam, jikku e diina seeɗa. Ɗi ɗiɗi no hiɗa haani gollude. Hiɗa haani wonde julɗo aroowo ka juulirde hoora. Hiɗa haani kadi julɗo ko tawata julɓe ɓen hino waawi daɗude e ma. Bani Aadama hino waawi daɗugol e juuɗe. Ko ɗum ɗo wiyetee diina ka lislaamu on yamiri. Diina tawata huwondiral ma e Allah hino moƴƴi. Huwondira ma e yimɓe ɓen hino moƴƴi. Huwondira ma e tagu yaasi ngun hino moƴƴi. Ko ɗum aaya on sakkitori, "Wa lillahi aqibatul umur." Ko Allahu on hertori battane fiyakuuji. Ko wiyetee battane fiyaake ko janngo. Hannde marɗo on doole no waawi waɗude tooñe makko. Janngo lowɗo on hino waawi heɓude doole. Ko ɗum musiɓɓe, o saa'i mo wonɗen ɗo, ko saa'i haanuɗo miijitagol. Saa'i haanugol yanñugol fondooji. Ko en julɓe. Kono o saa'i ɗo julɓe no haani miijita. Moƴƴa. Mi annda si tawii mi hetta ɗo, si tawii o mbaɗi taali. Ɓe garmi ley. Ok, ɓe naati jooni. Continue ɗon. Onon musiɓɓe tedduɓe, onon ɗon aaya ɗon en janngi mo. Ko holli wondema Qur'aana no wi'i, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar." So ƴetti o ɗon aaya, Allah on daali, on laatike mofte ɓurɗe e moƴƴude. La meilleure nation qui a existé sur la terre. Ɗum ko julɓe ɓe. Kono Allah on wi'i en hen ɗum, "Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar." O wi'i aaya mo janngi on ɗan hannde ko ɗum woni ton. On yamiray ko moƴƴi, on haɗay ko boni. Julɓe ɓen, ye wonu ummatan, khayru ummatin ukhrijat linnas, hino lannda wondema kadi tawata e yamiray ko moƴƴi e haɗay ko boni. So on ƴetti honno e misal ko woni kon feƴƴude Palestine ɗo hannde. Ewa musi, so en ƴetti Palestine hannde no woni on feƴƴirde toon ma yimɓe ɗo woni noon maayi. A ndaari enen julɓe ɓen, ko en milliard e husa ka husa sey. Nelaaɗo maakuno, e en aroyay haray ɗe wa waami julɓe ɓen. Hannde so on ndaari leyɗe ko wiyetee kon julɓe ɓen maa leyɗe Arabu ɗen. On ndaari situation Palestine men ka fewndi ɗo. Hannde julɓe ɓen maa leyɗe Arabu ɗen ko wona ɓe walleede. So ndaari Qur'aanu ka fewndi ɗo tawi no yurmi. Hannde leydi wonɗi ɗin dooluɗe. Leyɗe Arabu ɓurɗe ɗen hino huwondiri e ma. Ko anndi ton hino yurmi. Hannde leyɗe Arabu buy e leyɗe capa buy. Ko ɓaawo Afrique du Sud ɗo woni suuɗaade o defandugol ɓe yimɓe wona ɓen doole. Onon wonɓe ɓen jenta. Maa Amérique latine to. Hay dossier ji wona ɗi naɓeede ka Cour pénale internationale. Leyɗe ɗe inneten ɗon ɗo hannde ko leyɗe marɗe doole maa ɗe hetti. Ko fijindaaru ni. Kono ɓe addira Neymar, Messi, hono leyɗe ɗen ɗe woni leyɗe touriste. Ko leyɗe ɗe waawata hannde kadi protéger hoore maɓɓe. Ɗe inna hannde kadi honɗum. Jooni woɗen hara mo kala no mari intérêt ka men ɗo fii o waawude hiwa. Ko hay ɓe suusata ƴettugol dossier ni. Ɓe ara ɗo, ɓe inna ɓe defandi. Jooni ko suuɗagol ɓaawo Afrique du Sud, Amérique latine. Kamɓe ɓe haray ɓe huwoni. Kamɓe ɓe hinni ni organisugol Coupe du Monde e ɗum. So ndaari enen kadi jamaa men on, ko ɗon kadi fewndi ɗen hannde. Lagine e satteende wonde nden Lagine. Mi ƴetta on ɗo misal Arabu, ɓe ka ɓe fewndi. Si a ƴetti Lagine, hannde ka fewndi ɗon ɗo musi. A yii ko feƴƴinte kon ka réseaux sociaux. A annday enen kadi ɗe wayi wano Dubai. Problème o no binde maɓɓe ɗon. Kono mo kala maɓɓe ko touristeyaagal hicci. Enen kadi hannde problème ji ɗin ɗuuɗuɗe. Ɗi haanude ɗen dartanagol canɗi ɗen fof. Moko ba men on hannde ko yimoowo ɓuri hittude. So watti illa hannde société men on tentinii enen fulɓe. Tentinii enen fulɓe ɓe. Ko wiyetee ko anndirten kon jikkuuji ɗin jippete. Si ganndo yaltii hannde ɗo ɓurɗo hittude e men. Ganndo yaltii ɗo ɓurɗo hittude e men. A yi'ay ko mooɓoto binde makko ko 12 e tan. Si ɓe innii yimoowo no arde ɗo, ko moko ba ɓe saadata en attoto yaltugol jaɓɓagol. Heegoy ko holli e nder société nde yimɓe ɓen do ɓe accintine piiji maɓɓe ɗin njani ɗi wo, ko piiji taafu ɗin ɓe hittirta fii. Ko on saa'i ɗon woni. So yii hannde sukaaɓe men ko hitti ɗum, ko piiji sama. Yeeto. Anoni nde. Awa musiɓɓe, nde soobee no nannge o, ko soobee jokkete. Nde yimɓe no yana o, ko sama kala wattete soobee. Ko ɗum waɗi e société ji men ɗin, eɗe hatonjini e haqqille hese. Eɗe hatonjini e yimɓe artirayɓe ko wiyetee kon soobee hakkunde men. Fanna ma ɗum ɗo waɗaali e waawata. Ko ɗum Ceernoojo goo wi'i wondema si a faalaama anndude janngo dental, ko yaa anndu ko hitti sukaaɓe ɓe. Génération si 80% woni ko hitti ɗum ko TikTok. Hiɗa waawi eɓɓude ko honto ɓe yaltoyta e ɓawto duuɓi 20. Ko sabuna ko yewtetee kon e faaleeji yimɓe ɓen, hollay ko henɗum ɓe daranto. Ko ɗum Qur'aana woni en yewtude, si on tigi heɓii feere, ko yo on tigi gollu ko waawata kon nafu. Janngugol mecce, waɗugol noone e soobee, ko ɗin ɗo waawata e wallugol. Leyɗe ɗe wonɗen ɗen ga, leyɗe Porto ka wonɗen ɗo. Hannde société ji men ɗin fof, maa dente men ɗen ko ɗaynira, l'argent est la clé du monde. Ko ɗum ɓe innata en ga, on no ɗayni ɓuraali. L'argent n'est pas la clé du monde. Leyɗe ɗe wonɗen ɗen ɗo, ko ɗe woni fewjidde, hinaa mbuuɗi ɗe woni fewjidde. Kono ko bee ɗum ɗon fullete ka hakkille yimɓe. Si tawino hono jawdi ko clé du monde, Kadhafi maayata. Heegoy, Kadhafi, hari mo jogii ko wiyetee kon clé du monde. Kono liɓuɓe mo ɓen, ko yimɓe ɓe o ɓuri jawdi. Leyɗe ɗe wonɗen ɗen, c'est le savoir qui est la clé du monde. Ko sabuna jawdi ko inneten kon ɗo, on mbuuɗi ko jogoto. A yi'ay woɓɓe ni no jooɗa ma no ina ma ganndal e jawdi ko hen ɗum. Ko ɗon ko moyagal. Nego musi, si goɗɗo lanndike jawdi e ganndal ko hen ɗum ɓuri, si ɗa fala daro habbira hoore makko kabbiraaji nayi. Si habbiri e goɗɗo kabbiraaji nayi ko hen ɗum watti. Ko surrogol ka. Musiɓɓe, ko société ji maayuɗi ɗin, ko ɗin nanata mbuuɗi no man. Musiɓɓe, mbuuɗi ɗi jogiɗaa ɗin, si ɗa noddude ɗi, ko hen innata. Mbuuɗi woni ɗin ka jiifa ma. Si ko jelu mi innata jonna. Nego, si ɗa jogii mbuuɗi, si mi faalaama hendagol goɗɗum e mum, ko hen mi atta, ko hen mi innata. Jonnan ɗon, jonnan ɗon 50 euros ka. Ko hen ɗum inni ɗi mbuuɗi. Ko ganndal ngal, ko binndi winndiiɗi ɗin to. Mbuuɗi moƴƴinta ganndal, kono ganndal no moƴƴina mbuuɗi. E waawde faamude. Hino waawi wano ko innetee kon, goɗɗo no waawi soodude danki. Danki, goɗɗo waawi soodude ɗoyngol. Nego musiɓɓe. Goɗɗo no waawi soodude defte. Mo waawi soodude ganndal. Nego musiɓɓe. Ɗee leyɗe ɗe wonɗen ɗo, doole maɓɓe ɗen ko ganndal. Amérique jooɗaaki e hoore yimɓe ɓen ɗo, sabu Amérique no mari mum. Amérique ko jooɗori e hoore yimɓe ɓen ko huunde wootere. Ko dillingol sabaabe hella ganndal. Enen ka men e piide misal, si goɗɗo jannga o waawaa fus, ko honto naɓeten mo? Nego musiɓɓe, si goɗɗo ka men o ne'aaki, himo mari doole, o jannga, honto naɓeten mo? Ka l'armée ga, armée ɓurɗo wonde puissance e aduna o. Honɗum ɓuri wonde? Ko ganndal. Ko ɗum ɗon ka tawata onon ka goɗɗo o jannga, o ne'aaki. Ko ɓen ɗon jonnoto armée. Nego, e leydi ko ɓurɓe ɓen janngude e faamude, ko ɓen ɗon wona jonneede armée. Population on heɓa protection gooto taho. Nego, so on fokkiti e haɓugol, ko hombo mo foolata? Ko ɗum wano enen leyɗe ɓale ɗen, Amérique ɗo, buy e men ko yiyata ko Amérique no hetti. Basketteur ɓe milliardaire ɓe, chanteur ɓe milliardaire ɓe, on yimɓe ɓe chaîne. Kono gunɗo Amérique on, ko ganndal woni ɓaawo. Ɗon yiyata goɗɗo no inna, wowla inna PC on gollaaki. Yo jamaa o wakkilo yaha janngo ka lekkol, ɓe yettuma no. Hay Amérique, Hollywood, hino addude mbuuɗi. Musiɓɓe, yeetee lan ko acteur jo hombo yahata on no tourna ɗo film mo 5 millions, hara o yaha lekkol. Produit o 5 millions de dollars, hara o yahaali lekkol, hara o mara diplôme fus. Ko noon ka waɗi ko waɗi. Yes. O wawde famude, musidɓe tedduɓe, Amérique hannde doole ko jonni kon Amérique doole. Leyɗe ka wonɗen ɗo, ɓe teddini Amérique, ɓe teddini. Nemo musidɓe. Kono ɓe teddiniri ɓe. Hina jawdi Amérique ndi. Ko gandal wongal ngal ton. Technologie on ko honto wonɗen heɓude hannde. Ko ton, ko ɗum waɗi leyɗe men Afrique ɗen. Jama on hino haani heɓɓiteede ɗaɓɓugol mbuuɗi. Ɗaɓɓen ko ɗaɓɓata mbuuɗi. Amérique ko ɗaɓɓata mbuuɗi jogi. O internet hannde ko jogi ɗen ɗo. Mo kala men no jindita e mum ka. Kaka armée maɓɓe ton ɗum. Ko ɗum waɗi, si en, enen Afrique en hettoto. Ma enen leyɗe julɓe ɓen. En dillinay sababe janngo. Leyɗe Porto ɗo, jama men on si kelɗay ɗo, ko jama men on tawtete ka janngo. Soodugol ɗo, mo kala e men si heɓi ɗo oto ngal 50 000 euros, yaltinta en e tan. Communauté Guinée on ɗo. Mo kala e men si daasi ɗo oto ngal 300 000 euros, yaltinta en e tan. Sinda si mo kala e men ɓiɗɗi ƴetta vélo, kono mo kala eto ɓiɓɓe mum ɓen janngo. Mo kala e men janngen domaine ji, hara ko kelɗuɓe kadi. Ko ɗum l'islam men on, o haɗa en yen janngo fii aduna. O haɗa en janngu, en janngu fii laamu. On tigi jillindira. Hara leyɗe ɗe wonɗen ɗe no woodi ɗo yimɓe, hara ko ingénieur ɓe janngi. No woodi e men ɗo hara ko médecine. Wonde fam, e bureau ji hara no woodi to wonɓe gollude. Kono enen senndaade ɗo enen jafaɓe. Enen a memminaade to ɓe ɗo ma no neeɓi ko arde on, no neeɓi ko ɓen ay. Si tawi ɗo jooni a yehi ka police, police ɓe mon no toon. Piiji ko a waaway faamude ɓuri. Si tawi ko janaɓe to toɗɗa. Ka justice, ɓe maano toon. Ka lomtaani, ɓe maano toon. Kala ko wonɗa yewde hino toon. Ɓe waaway sottude. Min mi salaaki to yimɓe ɓen ɗo yaata kon gollugol golle bidaay. Ko kala e ittiri gandal mum. Kono génération aroowo on hino haɗɗo jini heɓugol chance ɓuri ɗon. Ko yaata ɗo golla société Philippe, piiji ɓe yoɓa ma ɗo 1500, 2000, hara ko piiji golle juuɗe wonɗa waɗde. Ɗo waawi wurude on no hoore ma. Kono jonni ɓiɗɗo ma on chance ɓurɗo jannude on. Goɗɗo waawata ma yawitaade. A golli, kono ɓiɗɗo wonɓe luttuɓe arde. Kamɓe kadi ɓe haani wonɓe o directeur ɓe hara entreprise. Si ɓe haani heɓugol ɗo ɗum ay, ko ɗiɗon piiji waawi udditude haqqille yimɓe ɓe. Enen on noon miɗo waawi faamude goɗɗe men ko arata ɗo. Hatta wonde mawnen e ɗe leyɗe, ko haqqille Afrique ɗen buy men. Goɗɗo e men aray ɗo, o heɓat ɗo salaire mo 2000, o jooɗo o calcule. Fewndo mi yeeyayno ka taabal Madina ɗa, min e ɗimmo jam on ɗon lewru ma en ɗo mi heɓata 3000 francs. On o waawata réaliser ɗo. Ko fii heɓi 2000 makko on, saari o, o calculte 20 millions. Jooni noon, so o ndaari ko o yoɓata kon ɗo, suudu, o yejjita. Fewndo e heɓayno 3 millions. Suudu makko no hay ko sambi. Imo yoɓeede ɗo 2000, suudu makko ndun ko 1000 euros. O waawde faamude wonde ko ɗum ko yaa wuuru ka wonɗaa ɗo, yimɓe ɓe wonɗaa ɓen. Kono noon, hinaa yaa yejjitu kama. Haray, ko ɗum ɗon min mi inata. Sukaaɓe ɓen ɗo ko wakkilgol ɓe, ɓe janna ɓe diina, wolana ɓe pula. Kono noon uddita kadi société men on haqqil janngugol ɗiya domaine ji kala ka wonde. Wonde ko Belgique wonɗen, si ko France, si ko Hollande, ko ɗum ɗo waawata en wallude. Ko ɗum waawata on wallugol. Ko ɗum waawata ala wallugol. Haray yo Allahu moƴƴina en. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب كل شيء. Ɗon si tawi haray, alansara on juulama, haray, en jokkitoto njuɓɓudi ndi wonɗen ndin, e mum ɗo. Haray, bayana ko hano ko fuɗɗagol addi ɗo seeɗa, kono haray, Allah waɗi, kono o muyi kon, ɓe tongitike ka ɗatal seeɗa hina e temuuje maɓɓe. Haray jooni mi jonna Oustaz Bakar, ɓe jokkito yewtere. Haray, miɗo tori o yaafuye si tawi woni, ko mi fawni e yewtere hannde. Haray, mi faandaaki sona moƴƴin.